Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, kono hollirnoɗen noon naane, inchallahu, ka vidéo meɗen arani, hiɗen arno hannde honto Paris. Ni haray hiɗen honto avenue ɓurɗo e labeede, ɓurɗo e juutude, ɓurɗo e fotude on, haray e aduna Allah on. Ɗum haray ko rue Champs-Élysées, haray ndaare ko on wonɗen ɗo ni fewndo ɗo ni. Haray hiɗen arno ga honɗum, googo on taw frontière ji ɗin ɗi udditaama taw. Haray tigi tigi on jama on ndaare fof ɗo yaltude binda, ndaare otoji ɗen no heewiri fewndo ɗo. Haray e nder Paris. Ɗo ko nder Paris tigi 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 e nder France o woni ko wonɗen ɗo. Ko adduno e nga objectif ɗiɗi goo ɗo, ko jokkere en ɗan ara ɗum ɗo. Ɗiɗaɓum ɗum kadi e honɗum kadi haray en fuɗɗike yaltude hors de frontière ji ɗin, inchallah. Fii appel mo men lanci on e mooɗon, ballal ngal men huuƴi ngal e mooɗon, haray fii no waawen ndaarugol, no waaweten soodirde juulirde meɗen nden Laeken, Masjidu Ibadur Rahman, inchallah. Meɗen arno noon no ga hannde men hewti ɗo visitugol ɗo kadi, ndaara ko honɗum woni ga nokkeeli fotuɗi, tasko e neeɗi wonugol e nder cuuɗi ɗi. Haray ndaare jama on fof fewndo fof hino yalti, haray hino welti. Enen kam enen en hewti fii juulirde nden. Wota haɗo haray men hewtora ɗo, inchallahu, men yi'a ɗo kadi. On ɗum softina hoore men seeɗa, inchallah. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, kala ka ndaaroyɗon o vidéo ɗo e Champs-Élysées e nder Paris ɗo, haray inchallahu meɗen tori on balla, en huuƴi faabo e mooɗon, inchallah. Fii en waaw soodugol o nokku meɗen, juulirde meɗen nden, Masjidu Ibadur Rahman, wonde nden haray e nder Laeken. Haray hannde ga jawle moolanaaɗe heɓike hannde kadi, inchallah. Malgré confinement o haray himo woodi, lannaari few, kono inchallah jawle buy heɓike, meɗen huuƴi appel e mooɗon. Haray bi isnillahi taala, e juma aroowo ɗo, bi isnillahi, men humpitay on yeetagol on kadi, ila wannoɗen compte rendu on le 27 mois de mai, men yeetto on kadi ko honɗum kadi woni ko naati e ko yalti jogande ma le 27 haa hewti ɗo hannde kadi ko wallitora e nder Bruxelles, ko wallitora e nder continent Europe, e ko wallitora e yaasi. Haray fewndo ɗo ni, alaa wo e nokki e leyɗe ɗen aduna fof, sinaa mo bee waɗi waawa waɗde gomgel. Inchallah ko yen eto haa hetten nokku on sooden, wonana en, wonana julɓe Allah ɓen. Si ɗum ɗon feƴƴi, inchallah, en anndaa ko hombo sakkitoroyta. Meɗen tori kadi ɗiɗaɓum e tataɓum e nayaɓum, karamokooɓe ɓen fof, kala waawayɗo feƴƴinde yewtere nden ɗen ka page muɗum, meɗen tori mo yo feƴƴin, fii yo heɓu baraaji ɗin. Mo waawata waɗde goɗɗum, haray men tori mo yo waɗu du'a, inchallah, fii yen waawu soodugol nokku on. Haray men huuƴi faabo e Amérique, men huuƴi faabo e Europe, men huuƴi faabo e Afrique, men huuƴi faabo e Australie. Kala mo bee ka waawi wonirgol, yo waɗu gongel ngel maayo woni e ɗum ɗo. Sabu na hiɗon anndi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, wo alaa hay gooto e meɗen sinaa yawmal qiyamati o ninsoyay. Sahaabaaɓe ɓen lanndi ɓe ni wo hay menen julɓe ɓen ɓe ninsoyay. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki hay onon on ninsoyay. Si goɗɗo jonnitoyaama njoddi 10 euros, 20 euros, 50 euros, 100 euros mo waɗi fii suudu Allah, mo waɗi fii juulirde, o yi'oyi moƴƴere nden no fotata, o innay jaka yo mi waɗayno 1000 euros. Musidɓe julɓe tedduɓe, si a waɗii ɗo fii ndu suudu ɗo, e wondugo kadi, wallahi summa wallahi, ko watte e juulirde, ko juulugol, janngugol, waajagol, jannugol fayɓe, jannugol mokobaaɓe, e jannugol kadi waɗa bayaanaaji. Ko ɗum waɗetee ton. Fotten waɗen haajuuji meɗen, jokkireeji en nan. Haray nokku nanngaaɗo on ɗon, musidɓe julɓe tedduɓe, en waaway waɗugol ɗon centre culturel timmuɗo. Waawen waɗden ɗon honno garderie ka fayɓe waata. Waawen waɗde ɗon crèche ji. Waawen waɗde ɗon kala ko hatoñi, hay lekkol ɗe waawi waɗde ɗon. Hara en jannay ɗon fayɓe meɗen ɓen. Crèche ji ɗin kadi ne en ɗon fayɓe meɗen ɓen fof no waawi marsude e nokku on. So yii jooni nokku wonɗo e nder capitale Europe tigi, tigi, tigi e nder Bruxelles, tawata jogiiɗo plus de 1200 mètres carrés. Sen hetti oɗo, musidɓe julɓe tedduɓe, hannde ko menen woni e sonkude e yeeso mooɗon, haray fii yen soodu o nokku. On anndaa, mi anndaa, no gasa nde o no gasa soodeede, haray min on ɗo e wolde ɗo mi maayi, woɓɓe goo woni ko nafitoroyta. Yo Allaahu yaafo, yo Allah yaafo, yo Allah yaafo Oustaz Bari Suhunun. Yo Allah yaafo mo, waɗa ɓe ka jeyaaɓe e fi jannatil illiyin, ka ɓurɗo e toowude. Ɓe dogi, ɓe yehi Europe, ɓe yehi Amérique, alaa ka ɓe hewtaali. Fii juulirde meɗen nde Masjidu Bilal. Hannde ni kamɓe ɓe laatike fure. Kono ko ɓe dogunoo kon, mo ɓe lerɗinnoo, mo ɓe suusinnoo, mo ɓe encouragenoo fii yo waɗu nokku on, ɗin baraaji ɗon fof taway ɓe hannde ka ɓe waalii ɗon ka qabru maɓɓe e nder pita ka wi'etee ɗon Jaga. Kono pellet hannde si en juulii, baraaji ɗin tawoyay ɓe. Si en waajondiri ɗo, baraaji ɗin tawoyay ɓe. Si en janni mokobaaɓe, ma en janni sonnaaɓe, ma en janni fayɓe, ɗin baraaji ɗo fof ɗi tawoyay Oustaz Bari Sunon ka gabru maɓɓe. Yo Allah yaafo amiru meɗen Oustaz Bari Sunon. Enen kadi ko ɗum ɗo wonɗen etaade. En juulino e juulirdaaji, tawata hara en anndaa fewndo ɗi didaa. Hannde enen kay ko en eto waɗen juulirdaaji, en anndaa ko homɓe sakkitoroyta. Mi darnira yewtere an nde honno, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Paykun arno tawi mawɗo mo duuɓi 90, ma duuɓi 100, hino tutude leɗɗe, no aawude leɗɗe. O inni e Mama Soro, ɗe leɗɗe nde ɗe njanɗa, ɗe fiina, ɗe yaha haa ɗe rima, haray onon on maayi. Mawɗo on inni ko goonga ma yo Mama Soro. Kono menen kadi men ñaamuno leɗɗe ɗe woɓɓe goo tutuno, onon menen men tutay ɗe ka fii yo woɓɓe goo kadi haray ñaamu. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, si bani Aadama laatike fure, haray kontuji makko ɗin fof, golleeji makko ɗin fof darike si wonaa piiji tati. Ɗin piiji tati ko honɗum e honɗum? Ko sadaqatun jaariya, ko sadaka iloowo, sadaka jokkondirɗo. E honɗum kadi? Aw ilmun yuntafa'u bihi, ma ganndal wonangal e gollitireede, ko jannuɗaa goɗɗo alifu gooto. Ma honɗum kadi? Aw waladun salihun yad'u lahu, ma ɓiɗɗo moƴƴo du'antooɗo mo. Ɗiɗo tatiino noon, so en heɓii juulirde nden, ɗiɗo fof waaway wonde nder toon. Juulirde nde woni sadaqatun jaariya, juulete toon, janngete toon, waajete toon, innde Allah jantete toon. Ɗiɗaɓun ɗum kadi honɗum? Ko ilmun yuntafa'u bihi. Karamokoojo o aray o waajoo toon, o ara toon o janna, ɗum ɗon kadi wonaniima sadaqatun jaariya. Ko honɓe jannetee toon kadi? Ko fayɓe ɓen kadi. Jooni noon ɗiɗo tati noon, ko honto ɗi waawata mooɓondirde? Daga suudu Allah. Ko e oo nokku ɗoo noon men hu'i faabo e mooɗon. Taw waɗir ɗoo fii yo on julnu, taw waɗir ɗoo fii yo on ardo. Waɗiree li wajhillah. Man amila salihan fali nafsi. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, na juutingol yewtere, meɗen yaafini kay ko tawata darso on hannde o laatoraani no haandornoo non. Kono vraiment meɗen weltanii on, onon waɗuɓe mbuuɗu, meɗen torii on yo on ɓeydu. Wallahi fii wata on ninso yawmal qiyama, inno jaka mi ƴetteno ko mi mari fof, mi finansa fii suudu an. Ko fierté wonande leñol ngol, ko fierté wonande julɗo, ko fierté wonande Guinéenjo fof. Yen aru e ɗee leyɗeele ɗo, wurniten diina, tawata pellet hannde, tawata innete nde ɗo ko juulirde ka Allah rewe. Ɗum ko teddungal mola, zalika fadlullah. Ndaare hannde ɗo Paris, ɓe heɓi nokku yaajuɗo ka njanɗi. Enen kadi en heɓi nokku mo 1200 mètres carrés. Si ɗum ɗo heɓike ɗon, haray en innata fow yonii ɗon. Kono inchallahu haray en heɓi buy. Jooni noon e juma aroowo ɗo, bi isnillahi taala, min wannay on compte rendu. Mbuuɗi ko naatiri ka banque, ko jonnira juuɗe e juuɗe. Hara kadi point de repère ji kala ka inna yo jawdi walline ton, hara fof min waawi on anndinde ko jelu woni ton, bi isnillahi taala. Inchallah, min waɗanay on vidéo kadi, min fodi on, min filmana on nokku on fof, fii wonande ɓe annda Masjidu Ibadur Rahman, wonde nden e Laken, min filmana on, waawon yi'ugol nokku on, anndon ko wona wowleede kon ko non. Haray inchallahu juulirɗe ɗen hara hino ɗuuɗi, kono fewndo ko ɓuri nécessitude, ko ɓuri en fewtude, fii en soodu oo ɗo, duɗe moolanaaɗe, moolanaaɗe, ɓurɗe nantude e innde. Duɗal Ahlus Sunna wal Jamaa wonngal ngal e nder Belgique. Sen ƴewti ɗon kadi duɗe kadi wano duɗal Oustaz Alpha Ahmad Ɓuriya Diallo. Ngal duɗal ko ɗon woni e janngude. Oustaz Mouhamadou Alpha Liège, ɓee ɗo fof haray hiɓe jannude e nokku on, ko annduɓe nokku on. So on hewtinii ɓee ɗo jawle ɗen, so on noddii ɓee ɗo, ɓe waaway on humpude ko ɓuri e laaɓude. On anndi Oustaz Saïd Sow, janngo diina kan, inchallahu hiɓe anndi fii mooɗon. Ɓee ɗo fof so on noddii ɓe, on waaway heɓugol ko laaɓi e mooɗon. Inchallahu so on noddii kadi directeur juulirde Masjidu Bilal, Alhaji Mouhamadou Salihu, inchallah ɓe humpitay on ko ɓuri laaɓude e muuɗum. Ɓe woni actif molnaaɗo e nder muraadu ndun. Ɓee ɗo fof ɓe humpitay on anndugol ko jokkaa ɗo kon. Etoɗen, etoɗen ɗo inneede fendane on ɗo. Hara yeru mbuuɗi ko manki kon, en waawi heɓugol inchallahu. Ko men arno ɗo ko fii nde juulirde ɗo. Men ari juuro, nani, afwan, na juuragol, visita ɗo kadi seeɗa. Men salmini on, men lanndike sahi ɗon e jam. Yo Allah ittan on anndeeji inchallah waɗna e laakara. Toriki Allah yo Allah hokku en battane moƴƴo. Ko wonno ka ɓaawo caméra hun ɗo, ka page meɗen ɗo Facebook Laawol Kisal ɗo, ko musiɗɗo mooɗon Abdallah Diallo Bruxelles. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. En janngo si jon janngo jaɓi à 20 heures, heure de Paris, haray noon na Paris ɗo, haray inchallah ko Bruxelles. Goodbye. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.